assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti kadi windande men hande noon jiɗɗen ko ƴettandema alkule ma janggunoɗa ɗe nattine e nder fatiha on saha ko ɗon gandata ko janguɗa ko ɗiggi walla ɗiggani windande ɓennuna nde mi holli on alkule ɗe wonde alkule nogas e goo alkulal ene mofti e nder fatiha mi holli on alkule jeeɗiɗi ɗe ganduɗa ngala e nder fatiha so rendi wona alkule ene mbiyata limtogo alkule ɗe ko gotum limto e alkule gotum limto gonɗa koye limde wiya limto a lima joni noon ko limɗon hen ko nogas e jeetati alkulal jangetegal e qur'ana arab Allah walli on noon mi holli on ɗe on jiiɗe heddi noon alkulal fof en jogui so fuɗɗode no windirte hakkude bindol no windirte sara bindol no windirte so serindima alama wondi no windirte ɗum noon andoto ko e bindin he seeɗen mbaɗa ekkowo ko hen gandata ko jiɗɗe janggude ko nde wonno ko jangde nde ko teskuye ɗum namdoto fatiha on jeeɗ aɗa jaaha aɗa garta hen sa wi bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin ay bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin tuggi ɗon haa ɗo alamina ɗo karfeje 12 harfere naati ɗon sa wi arrahmani rrahim ene wayni ko filla sabu a winde bismillahi rrahmani rrahim wadde arti lesto sa wi maliki yawmiddin ɗon kadi ɗe garti ɗon ene ɓeydanema hen tati harfu kef harfu wow harfu ta sa wi maliki ay keefo ari ɗon yawmi ay yaw o wow gonɗono ay naati hen sa wi nasta'inu nasta ay ta ari ɗon ko heddi ko fof noon arti dow to kono noon maliki yawmiddin iyyaka na'budu ɗon wa iyyaka nasta'in ɗum ɗo fof so rendi woni tan ko keef wowta jorɗo ɓenna ihdina sirata almustaqim ɗonne wonɗon ko saaridu ɗa koyngal kafara ay saawi ihdina saarida ɗon sirata ɗa o koyngal nan ɗon mustaqi ay kafara non ɗon saawi sirata allazina an'amta alayhim an'amta alayhim ɗon wonɗon ko harfere wootere zadel sirata allazina an'amta alayhim harfe wootere wonɗon zadel sawi ghayril maghdubi alayhim waladdallin ɗon woni ɗon ko gayna dariɗo o woni gayna baariɗo gotum goɗɗo o ko baaridu ay gayna baaliɗo e daridu ari ardi ɗeɗo karfeje nanna e nder fatiha
kanje woni fillade aɗa jaale garta aɗa jaha aɗa garta aɗa jaale garta taskuya ma wona sa jangi bismillahi rrahmani rrahim sappo on ɗo moftani ma sa wi alhamdulillahi rabbil alamin ɗiɗi woni ɗon arrahmani rrahim fillima maliki yawmiddin tati aɗa ɗiɗi gon ɗon maliki yawmiddin ɗiɗi gon ɗon kef wow sa wi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in goto on ɗon won tawo sa wi ihdina sirata almustaqim wonɗon ko saredu e ɗa koyngal kafara o ɗon mofti sa wi sirata alladina an'amta alayhim goto won toon radel ko heddi ko filla sa ari غير المغضوب عليهم ولا الضالين ɗon ko gayna baali tawon toon e daredu kasi ko heddi ko fof ko filla ni gandirta ko moftani ma e nder fatiha he sen jangin tan ma faamoy ɗum yeeso ɗum woni ko jangde nde ala heppugol yaaru jam jam kala ko janngoya hen ɗiggi ɗum woni nafoore ma nde sa heñima noon a heppi noon ɗum woni a defi ɓendani ñaama ko ɓendani eto jangirde jam jam kala ko ɓenni hen walluma yeeso kala ko ɓenni hen walluma yeeso joni noon tawde ɓay daɗɗudi ngaren hankadi kolliren jangde nde nono yarata bisimillah ayi ɗum ɗo woni baawo ɗum woni sinara ɗum woni mimara ko alif nani laam nani ha saqiru nani ayi ara nani ha tongu nani nun rak nani ay yandara nani ay yandara nani ay del nani ayna bayli nani ay ɗeɗo karfeje kañi binda ɗum ɗo ɗum waɗani ay ay banani señiɗi mimrak alif ay ko laam e laam ndendi wiya laam laam ay ha saɗiru nani alif laam ara ha tongu mim alif joyɗi nanga nunarak alif laam ara ha tongu jubriya mimarak alif laam
ha cewɗo mim del e del lam lam ha saqiru ara bajor alif lam ayna daliɗo alif joɓiɗo lam mim jubriya nunarak alif lam ara ha tongu jubri ha tongu mim nunarak ɓamten seeɗa haɗa min woɗɗoyde alif lam ara ha tongu mim alif joɓiɗo nunarak alif lam ara ha tongu jubriya mimarak gasi karfeje ma sappo e ɗiɗi ɗeɗo sappo e ɗiɗi karfeje ɗeɗo karfeje sappo e ɗiɗi harfere kanƴe bindirɗa ay ɗo bajorɗo goo sinar ɗiɗi mimarak tati alif nayi lam joyi ha saqiru jeegom ara jeeɗiɗi ha tongu jeetati nunurak jeenayi yanara sappo del sappo e goo ayna baariɗo sappo e ɗiɗi nani ɗum ɗo jannguɗa alaa ko woni ɗo ka janngano ɗum ɗo noon so rendi kañum windi kaɗo haala ayde ay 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 nen nanji ɗum ɗo fof so rendi bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim ɗeɗo karfeje sappo e ɗiɗi windi kaɗo haala ay windi kaɗo haala windi kaɗo haala te alaɗo harfe na janngano bajorɗo a janngina ɗum bajorɗo kanko woni baa o oɗo sinar kanko woni siiƴo o mimarak oɗo omoni ha joni kanko wonti mimuji goni toon ɗi oɗo mim
gonɗo ɗo o ay mimrako oɗo mimrako nani mim nani mimrako nani ay mim nani ay mim kadi nanga ay mim kadi arti ɗoy omon ga nde ka faami ko filno tamon ɗo alif o o monɗo ha heewi laamo o monton ha heewi ha saqiɗo goto won toon ay laamu gati ara nan toon ma won ara ma won joyi nan to moftima ha tungu o nan toon ha tungu ɗiɗi e ha cewɗo o ɗiɗi goɗɗi woni joyi a faami ndeke gonɗo fof to rendi koko janguɗa tan gonɗa e sañje gonɗa e sañje nden noon woni tan ko baa jorɗo woni baa o oɗo siinara woni siiƴo mimrak ɗon ɗon ay mimrak ay allifo e laamo e ha saqiru o e ara o e ha tongu o e nurak e yamara e del e ayna baaliɗo feccuɗo ɗeɗo karfeje bindirɗa bismillahirrahmanirrahim min hamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim ɗeɗo karfeje 12 wadde a faami jangdema yaawi a jangi bismillahirrahmanirrahim min hamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim keɓɗa karfeje 12 ayɗo fof laaw gotol ndenon an jangowo hoto heppu hoto heño yaaru haqqille e jam ay banani ɗo woni ba ay simimara nani alif nani ay laam o nani ay ha saqiru o nani wonayi alif nani ay laam ara ha tungu mim alif jowiɗo nunarak alif laam ara ha tungu ay jubriya o nani mimrak nani ay alif laam ha cewɗo nani mim o nani ay del o nani ay laam nani ha saqiru o nani ara nani ay ba joɗo nani alif laam aya dariɗo omoni alif jowiɗo laam mim juboriya nunarak ay alif artiɗo ay laam
artiɗo ara artiɗo ha tungu artiɗo ay mim artiɗo alif jawil artiɗo nunara artiɗo ay allifo artiɗo ay laamo artiɗo ara artiɗo ha tungu artiɗo ay juriya artiɗo ay mimrak artiɗo daga a faami ɗum ɗo nanni koye haɗay ko ɓe gootum ay wadde a faami ɗo so ɗiggi ɗo ɗiggi ga tampintama wona nden noon tawde faami noon fatiha o koye makko tan jahata a waɗa fillo jangde ma ene yaawa jaara hen jam mbasa heñade heppude mbiyaɗe girbo bondana hoorema jangde ma hoto heño hoto heppu hoto haab yaaru jam yaha ngara bonani so yi koyngal ñaamal nanal waɗama ko yaaduni won ɗon pawangal pawtangal ɗa pawangal ɗo wonɗa ko hata alaha ɗo gotal gonɗa e rippude ñaamal nanal naamal nanal alaha noon jungo ñaamu nano e wicco ɗo gotel ene yaha ndofurma nduɗo e duga tan nanirta guel ha joni ndeɗo e nde ha joni guel jibinɗa pille jooma ɗiɗo ha joni joguiɗa ɓeydaki ustaki no usti fof ko taƴi dande en ustaki ɗo woni ha joni hinnere ɗo woni ha joni waylaki guel ɗo guddel e guel guddel ni foti ɓeydaka ustaka toon dow less ustaki ñiijama dow less nan toon warama nde so waɗi leeɓi a foogi kadi arta kadi moussagement itta arta wona fayide noon tan mbaɗa a neɗɗo o wadde an janngo o hoto yi ho ƴeewoɓe ɓe tes ko an jangdema an janngo o tes ko jangdema an masalan ɓenata ba signe haaji ma ara on an janngu mbawa mbimami cabboɗa ko arata ɓeyda e ko janggunoɗa gandal ma ɓuura yawde saabu limtongo so ɗiggi jangde ma yaawi a wawi limto a wawi hijjo a wawi leyɗinde tan mbawa tarde gasi kala ko winda janga kala ko jiɗa windu binda ko tawi aɗa abbo mawɓe toɓo ɓe ara ko les gonɗa aɗa fota e min jangguinowo ba julba tajor wow abbomo min jaada yam e majjere majjuɓe nde ndenden jaaden ha gelten e majjere nde se ngara e ma eɗen lurumbo jaren jam ha gelten mayo ngo haji meɗen kala jiiɗa e winda ko ɗo rewi watti windude kala jiiɗa ene janga ɗo rewi watti jangude nden an rewɗo mbatta windude an rewɗo mbatta jangude hoto heño hoto heppu hoto haab kuƴoma karnema ƴetta mbanirɗa kako arema aɗa janga noon aɗa waawa en mbaɗani mbamu son feewi windanma windande holluma ene mbatta ha mbawa windude bindol ngol mi setti e maɗa heddi ko an toma janga mbawa toma a jangi a wawi nafoore ma ko an jeeyi wona min kala mo jiɗa jangino ko janguɗo wata janginde annene aɗa janga so ɓooyi mbawa anne mbatta janginde a
awa jangude aɗa wawde janginowo ne janginma so ɓooyi anne mbatta wawde jangde omo windanma aɗa janga bindol so ɓooyi mbatta wawde bindol anne gonta darde janginowo bindowo ɗum noon waɗa ɗum noon nafata noon ko mbasa heñade mbasa heppude jaara jam jam kala ko janginoɗa hen famɗi heewi ɗigga o woni jangde janga mbawa on saaha ɗon ɗigga yo Allah wallu en nande e famdu haalde ko ƴette kuɗi mon e karneji mon mbawi ɗon jangon ɗigga on koola koye mon ƴewon bawɗo ɗakko sara mon ene holla on ene ɓalla on ha jiiton lawol a saggi noon a remo saggitma ƴettu oɗo min numéro joni 00221 oɗo 78 475 o 05 o 17 o ƴettata on waɗi whatsapp joni o to ko baɗɗo bloqué mi haali ɗum ham tampi kala baɗɗo en konngol toon numéro gadiɗo o bannoɗo 00221 77 906 14 81 oɗo numéro ko waɗa bloqué heɓo noon ne noddami hen whatsapp cikkami toni jabadeɓe toɓe ganda numéro ko bonɗo to banggue whatsapp kono piis o bonani ene nodda e nodde wadde allol mon nanɗon ɗum ɗo ko jangata mon ɗo ko hatan ɓuura wimtude ko jangata ko ɓuura ɗum famde ala ko wonɗo ka jangano ko jangata ko battuɗo henne beele haqqille ma o ɓuura famde ko mbatta ko jangdema nde wasa majjirdema saha safo ne fille aɗa ɓeydo nde wayno ɗaaniɗo ene findine ɓe fina ɗaaniɗo ene findine so ɓooyi fina anne aɗa holle aɗa hollite so ɓooyi kadi kolleɗa ko mbatta yiide ɗum hamde ɗum noon dal Allah mo nam ɗon oden kaaɗiɗo henne ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah yayali ko Sénégal alhamdulillahi bil alamina on jarama salam ƴette kuɗi mon e karneji mon mbajiɗo janggon ɗigga anon jokkodirde e men jiɗɗo yentodirde e golle ɗe noddu oɗo numéro 00221 o 78 475 05 17 o mbaɗa yaya mbaɗa li jiiya whatsapp o gara kaala indema yettodema on saaha kollira ka jiɗo jangude mbasa hersude ala mawɗo ala suka ala debbo ala ko jiɗɗo wiya jiɗɗo o noon waɗata mbaade jiɗɗo waɗata ni ara yetto hollire ko jiɗi jangude jangguine ni foti haalne sarɗeji ɗi so waɗi ɗum jokko hen yiiɗa yaaji muɗum ni foti